Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Nawna Selli Thérapie, miɗen salmina on nokku o ka won ɗon. Bonjour la famille, partagez le live, nous sommes ensemble ce matin. Le premier 10e mois 2022. Bienvenue à tout le monde. Hannde kadi, si ko ɗum Allah muuyi, hiɗen mari yoga e toɓɓe ɗe waaweten senndodaade fii no ngurndan men ɗan moƴƴira, maa no ngurndan men ɗan ɓeydora. En neeɓi yewtude ko kon ko a anndaa woni tampere maa nde. Alaa ko tampini bani Aadama ka hoore leydi ɗoo, hewtitii kon ko o anndaa. Allah dandu non kadi goɗɗo sikkude gaynii tawa gaynaali, anndi hara anndaali. Ɗum ɗoo kadi ko ñaw. Merci la famille, merci Ceerno Yusuf, Abdourahmane Sow. Bani Aadama, anndu bimbi Allah weetuɗo, wo bimbi Allah weetuɗo, no wonnoo, no wonirnoo non ngal ɗo ñallal. Ngal tawanooka ka ngurndan ma, anndu no woodi e ko duwaɗaa anndude, ko duwaɗaa tawnorde ka ngurndan ma. Kono non ko si tawii place no woodi. Mi fillitoo. No woniri non, janngo tawaaka ka ngurndan ma hannde. Anndu janngo arday e ganndal mum ngal. Kono non Allah walle tawa place no woodi ko ardata arsikeeji arayɗi janngo, janngo ɗin e ganndalji mum ta no woodi ka wona. Tawa ɗum hebbiniraaka penaale e miijooji e anndeeji e kulolji e gonɗi beppale. Ah oui, c'est ça. A wiya des miracles. Acceptu mu'jizaaji ɗin. Acceptu, jaɓu, wonaa ko na calculji maa ɗin. Ɓuttina. Merci, monsieur Peter Timbi. Merci, Bagine. Ɗum ɗo non waawataa gasude si bana Aadama on suɓaaki hoore makko. Si tawii a suɓaaki hoore ma, waawataa gasude. Bana Aadama no suɓoo hoore mum. C'est le premier choix après la maturité. Ko suɓannde aranere non ɓaawo bana Aadama ɓenndude. Atto o ɓenndude, himo suɓaade piiji o acca hoore makko. Ɓaawo o ɓenndude, maanaa o ɓenndi ko tuma o suɓii taw hoore makko. Ɓay ko ɗon o anndata jaka, si a suɓaaki hoore ma, nafa alaa ko suɓatoɗaa goɗɗo inna ko partenaire an ka dewgal, ka gollidal, ka musital, ka clan, c'est zéro. Parce que ko a pièce mo alaa gollude. Wota sikku yimɓe ɓe waɗante ko wonɗaa ɓe waɗande ko. Mi fillitoo. Bani Aadama on, suɓannde arannere nden ɓaawo o ɓenndude, ɓaawo o yaltude e galaaɗi, ko tuma o suɓii hoore makko taw. Parce que neɗɗo suɓiiɗo hoore mum, o wallinanay hoore makko jooni keeri nafay ɗin. Ko anglais wiyanta kon boundary. Wonaa hare ɗaɓɓiraɗa hakkunde ma e aduna on. Ko keeri. Mi waɗay ɗum ɗo, mi waɗataa ɗum ɗo. Ɗon a suɓike hoore ma. Neɗɗo mo suɓaaki hoore mum alaa keeri. Parce que kanko e mo sikkude keeri yaltinay mo ka fedde, ka parti, ka musidal, ka enɗan. Mais si keeri ɗin yaltiniima ton, sikki haray ko ɗum ɓuri ma moƴƴande di wonugol ton. Parce que ko ɗin keeri waɗu ma bani Aadama. Si a darni galle, on kuur mo yiyata ko keeri. Si a darni suudu, on saabi mo ɓe jonnay ma baafe ɗen ko keeri. Si a soodi oto, on clé mo ɓe jonnay ma ko keeri. E si tawi non ɗum ɗo alaa ka nder ngurndan ma an, donc haray a wiyataake bani Aadama ɓendu, bal a fuɗɗaaki wuurude taw. Hiɗa wuurani non woɓɓe. Hiɗa woodani non woɓɓe. Ko ɗum wiyata bani Aadama on 24 heures sur 24 mo ñitto. Landeɗaa mo ko non ma ñittinde. Tawa hay kanko anndaa ko mo ñittinde. Ko parce que himo e nder ngayka, o sutaaki sonaa kammu ngu. To ngaray wi, waawataa gasude. Ɗaɓɓere ma jawdi nden waawataa gasude. Ta vie de couple, nguure wondigal ka dewgal waawataa gasude. Nguurugol e nder parti, clan, fedde, waawataa gasude. O transport mo jokkuɗaa waawataa gasude, o business ma waawataa gasude, si tawii an wonɗo machine wi moƴƴinay ngel ɗum ɗon ngel a suɓaaki hoore ma. A nani yo mi danko ɓanndu an ndun, a suɓi hoore ma taw. A nani yo mi holtin hoore an, yo mi ñaamu ko laaɓi, a suɓi hoore ma. Nani yo mi ɗaɓɓu ka mi ɗaano, mi fo, a suɓi hoore ma. A suɓi hoore ma taw. Sa suɓaaki hoore ma, a tata fii ɗi piiji. Anndugol miɗa hatonjini e fowtagol, a suɓi hoore ma. Anndugol ko seeɗa mi woni waɗde aduna ɗo, yo mi yaltu e kala ko wiyetee pooɗotiro e yeddotiro, koco kay mi eɗa noon no mi wuurira, beri saayin ko mi wuurata kon. Hara mi wonaani lampu gerto fure waccaaɗo, ɗaɓɓay ɗum ko rone. A suɓi taw hoore ma. Neɗɗo mo suɓaaki hoore mum waata miijitaade fii ɗii ɗoo piiji. Merci Amadou Ly, partagez. Donc, suɓagol hoore mum ko suɓagol aljanna mum on, aduna e aakira. C'est choisir aussi d'être heureux, suɓagol kadi ɓuttu mum on. Vous voyez? Ko e njelo e men haa ka woni ɗo, woɓɓe no jogii 30 ans, 40 ans, 60 ans, haa ka ɓe woni ɗo, ɓe suɓaaki taw hoore maɓɓe. Parce que ko non suɓagol hoore mum, ko nde bana Aadama on tinnoto e kon ko nafata mo. Wonaa kon ko wela e maa de, hino woodi piiji heewɗi tawɗi hiɗi wele, mais ɗi nafataa mo. Ko tuma wattuɗaa ɗaɓɓitude quelque chose de la valeur, piiji marɗi qiima, marɗi darja. Yaltuɗaa e ɗaɓɓitugol piiji jalbayɗi. Yaltuɗaa e ɗaɓɓitugol toɓɓe e inɗe. Fodde hiɗa ka toɓɓe e inɗe, awa fokkitaali taw. Parce que ɓe on ɓe jonnude ma toɓɓe e inɗe, ko goɗɗum ɓe a yoɓay woni, tu payes. Ɗaɓɓere toɓɓe e inɗe, tu payes. Ñande tawi alaa ko yoɓa o, no woodi kadi ko ɓe wi'ay. Partagez le live. Naam, no woodi ko ɓe wi'ay ma. O wonɗo ma noddude hannde, waɗanaa mo service ji ɗi o faala, o du'ano ma, o wacce. Ko on kadi nodday ma janngo. Sa waɗi bande, a waɗi keeri, a inni o, ko on gooto kadi huɗay ma, c'est la même personne. Mi fillito. O mo wonɗa addande hannde mbuuɗi e ɗaɓɓere toɓɓe. Toɓɓe wonɗa ɗaɓɓude sikke wala taw. Parce que ko huunde nde o waawi waɗande hoore makko, wonɗa mo waɗande. On wonɗo du'anaade ma wacce, barki, barkaali, moƴƴi, moƴƴaali, fokkiti kammu. On, ko on kadi nodday ma janngo, si tawi o heɓiraani ma sabu piiji ɗiɗi, soit a waɗi bande, a waɗi keeri, a anndi ko honɗum woni suɓagol hoore mum, ma nden ñande a yaajiraaka, a wakkilaaki yahugol ƴetta ñamaande, ko on gooto kadi daroto huɗa. Ko on gooto daroto menace, kambane, habbo ma. Habbo nawnaare ma, habbo accident ma, habbo perdi ma. Min na wota moƴƴo. Mais est-ce que kii moƴƴuki ma ko moƴƴere? C'est là le problème. Allah no yiɗi moƴƴuɗo. Mais est-ce que nde an nde moƴƴere ma ko moƴƴere? Ko an woni bonnude aduna. Ko an woni bonnude aduna. Hiɗa tawa wonɓe bonnude aduna. Hiɗa tawa e yimɓe tawɓe no créer des parasites, développata leydi, moƴƴinta ɓeynguure, moƴƴinta jamaa, si wonaa gooto kala waawa addude goɗɗum, waawa produisde goɗɗum. Nan waawi du'aade. A joganaaki hay gooto goɗɗum. A joganaaki puttere. Si neɗɗo on suɓike hoore mum, si o alaa métier, o immoto o daro o ɗaɓɓa métier. Ɗum ɗo holli o suɓike hoore makko. Si o alaa ganndal, o immoto kisan o ɗaɓɓa ganndal, o yalta e wiggode, "Jappa e yetata ñaamaaɓe, duuɓi ɗin towi, fusu fasa, ñi, ñi, ñi." Si a alaa mecce, si tawii a suɓike hoore ma, a fuɗɗoto ɗaɓɓugol mecce hannde. No woodi mecce yaawɗe, no woodi mecce juutuɗe. Sa suɓike hoore ma, a fuɗɗoto jombude, ma ɗaɓɓa mo jomba ma ko jombe yaaduɗo e ngurdam maaɗa, yaaduɗo e miijooji maaɗa. Wona an forsata yimɓe ɓe, foofir ni, sanjir ni, ŋaañor ni. A naata e ɗan ngurdam, parce que a suɓike hoore ma. Sa suɓike hoore ma, a ɗaɓɓay ko wiyetee kon âme sœur, ko waawata yaadude e wonki maaki. Ɗum no heewi. Oui, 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 no heewi kadi na ɗo. Si ko funnaange fewtuɗaa, no woodi fewtirɓe funnaange. Kono ɗaɓɓanta fewtirɗo hurnaange. Faali, ñaacaali, accitir ɗum ɗo ni, a ŋaañaaki. C'est que a suɓaaki hoore ma taw. Sa fuɗɗike suɓagol hoore ma, a bugoto ka yiɗanaɗaa. Atti ka koy ñaawaaja. Ñaawooje fii bugagol. Angal sawru. Ko ɓe ari ñaawoore fii on, ko fii bugagol. Hein? Ko certificat de décès ma on wonɗaa siñude ɗo. Nde waalodotaa, nde ɗaɓɓataa waalodugol e neɗɗo mo yiɗanaama. E kaari maayi, min anndaa kono, kanko mo anndi ko wari mo nagge. Sa suɓike hoore ma, annday ko parti hombo wonata e mum. Jam fiigela, o ɗayini, o woope. A yiɗa wiide ko fof naatata e parti fii leñol, fii leydi, fii commune. A sikkude ko ɗum addata yimɓe woɓɓe ko? Ko addi mo ko, ko ɗum woni mo. Mo suɓike hoore mum, si o naatay e diina ko nenndi ndin, o ɗaɓɓata tawhid laaɓuɗo. Haaju makko alaa e leydi, e feddeeji, ko ɗum ɓe wi'i, ɓeeɗa wi'i, naatata, naatay, tamay, tamata, ŋaañay, ŋaañataaka. Na ngurndan non. Si Allah no faalano fop yo won huunde wootere waɗayno. Donc, c'est que o faalaaka. C'est que o faalaaka. O faalaaka an e Nawna Selli yo fewtu nokku gooto. Donc, ndaar ko Nawna Selli haalta ko tawata no yaada e miijooji ma, si yaada e miijooji, accira ɗum e Nawna Selli. Kono ŋo, ŋa, ŋo, ŋa, ça sert à quoi? Neɗɗo si suɓike hoore mum, o yaltinay ngurndan makko ɗan e sifa ɗum ɗo. Merci Alpha Oumar Diallo, merci. Dala bari. Suɓagol hoore mum, c'est une question de choix et de priorité. Kala neɗɗo mo suɓaaki hoore mum, so ngo woniri yaande, ɓay yewtere koy fof, ko miɗa sikki, a miɗa miji, a miɗa wi'ude, a mi anndaa, a mi faama, a tawaaka e ngurndan gori, hiɗa habbii, suɓiiɓe hoore mum ɓen yo fewtu. Giggol toretaake. Teddungal toretaake. Ko si ɗa jogii, jonneɗaa. Sa jogaaka, jonnetaake. Eɗa duwa jogaade taw giggol. Giggol hongol, ngol waɗanɗaa hoore ma, tawa e muɗum suɓagol hoore mum. Est-ce que ɗa suɓii hoore ma? Hein? Hiɗa ñawlo, hiɗa walla yimɓe. C'est ka suɓaaki hoore ma. Hiɗa ñawlo, hiɗa régla problème ji yimɓe. C'est ka suɓaaki hoore ma. Si wonaa ɗum, wallir yimɓe ɓen pete ko marɗaa kon. Kono ko a maraa kon kadi. Hiɗa ñaama mbuuɗi ɗi a gollaali. An e karto ma hiɗa doga nano e ñaama. May. Kono annditirta ko a neɗɗo mo suɓaaki hoore mum, ko tuma yi'uɗaa ton monde intérieur, ngurndan ma wontirɗan nder ɗan. Ɗum ɗon lannii waylaade woni guerre mondiale. Hakkunde faaleeji ma ɗin e ko habbiɗaa kon e tanƴinaareeji ma ɗin, effet yimɓe ɓe. Alors là, hiɗa e nder ngayka, hara e yani e nder ngayka lugguka, ngayka so anndeeji muusu, muusu ɗum. Hein? Mi fillito. Ka nder thérapie amen, diagnostic amen, ko honno men anndirta bani Adama on ko o suɓaaki hoore makko? Ko tuma men yi'i ngurndan nder, tawa e miijitagol, ngurndan nder, ƴettugol décision ji, pehe, ko ngurndan nder. Hein? Weltagol ko ngurndan nder, aanugol ko ngurndan nder. Ton monde intérieur, ko tuma tawi ɗan ngurndan ɗan yi'otaako ɗon, dans la spiritualité ko suuɗii kon e ma. Tawata an e yimɓe ɓen hiɗon jaludude kono hiɗa warbi. Ko ɗan ngurndan wonɗen yewtude fii mum. Mi haalanii ma hannde, 95% ko woni dogude ɗo e labtaaniiji, e mocco, e naɓa artira, c'est lié à des émotions. Ko nawnaaje suuɗiiɗe miijoyanko. Oui, parce que ban Adama, s'il est isolé émotionnellement, automatiquement ɓanndu ndun créata sona hormone ji ñawinayɗi mo. Tooke tun hibbata e nder ɓanndu makko. Ɓanndu ƴiiƴam maɗa non ronki tooke. Hayre nden golli haa ronki. Ɓooje ɗen ronki kof. Hein? Allah ko suwa ɗiɗi petti jonno ma. Jaɓa huunde nde ma tertoɗa wiɗa. A jaɓata, a tertotaaka. En ko ɗum addi wullitagol. Hino sanzo, sanzo. An sanzotaako no muñño, a muñño. Kono e muñ sanzota, muññotaako. Kori na a boobo hannde kadi. May, kori eyi na neydi addaɗa. Wona neydi addaɗa. Ko ɗum min kala ka dewgal humete si min nawna sellem ɗa jooɗi. Mi haalnay gorko wona neydi wonɗa yawde. Mi haalna debbo wona neydi wonɗa yawde. Donc hannde wona neydi wonɗa yawde. Wallahi seedeɓe ɓen ɓuttini, esiraaɓe ɓen ɓuttini. Ina to ka, we, we, we. Ko tuma tawi on no anndirta banaadama on suɓaaki hoore makko, ko tuma tawi ɗan ngurndan nder yanko ɗon, les émotions, les pensées, les pressions ji arayɗi e makko. Non, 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 ɗum ɗon wontino guerre mondiale. Guerre moolanaaɗo, wallahi, hiɗon yi'a ɗo yimɓe, hiɗon jalida e maɓɓe, hiɗon yewtida e maɓɓe, ɓe naatino ka point rouge neeɓi. Ko ɗum si woɓɓe wartike fof imma, "Ah, kono men faamaali, o fokkiti yiite an, an, ko an nawni, an tigi riɗa nawni." Parce que kon ko heɓi mo ɗon no waawma heɓude. An tigi ko a nawnuɗo. Ko yaa inno Allah dandan fitina ko liɓɗa e hoore oɗo ko. Hiɗon jalida ɗo buy, yewtida ɗo buy, bugo ɗo tuuba ɗo e buy. Ces gens-là sont dans l'enfer. Kono ɓe wowtinanooma suuɗugol émotion ji maɓɓe ɗi, taɓe yalti ila ko ɓe payi ɗum. Ɓe wowtinanooma naa ɓe wuuru ngurndan maɓɓe ɗen, ko ɓe wuuru ngurndan jamaa on. Jamaa on alaa ko waawa ma sona kasange e asangol ma ngayka. C'est tout. Ñande jibinaɗaa ɓe jaɓɓo ma, ñande mayɗaa ɓe sooda kasange ɓe acheter tout ce qui peut être. Ngurndan ma ɗan ko e junngo ma woni papa. Allah ko an halfini ngurndan maaɗa. Tu dois gérer ta vie. Ndaara ko tawata kon yaada e ngurndan maaɗa, yaada e ɗum ɗon. Ko yaadata e ngurndan maaɗa kon terto. Merci Alpha Saliou Bari. Hein? Tuma tawi oo ɗoo neɗɗo, wallahi, himo e nder hare. Hare honɗum? C'est désir. Ah, ɗum ɗo kadi ko sonja. Waɗi goɗɗo wiɗa nawna selli, ah, mara ɗum, ah, mara ɗum. Landi nawna selli sino faala ɗum tan. Mais anndi problème ko ɗon woni. An hiɗa mari, alhamdulillah. Mais landi nawna selli sino faala. Hiɗa haala ɗum, a mara ɗum, a mara ɗum, nya, nya. Landi nawna selli tera. Si tawi kun veere ngan ɗo ɓura naalan ɗum. A mara, a mara, anndi. Ɗum woni no Allaaji woɓɓe. Hein? Way ko an, ko an yiɗi ɗum wiirugol saare e saare. C'est toi qui considères ça comme une vie. Pour toi, c'est ça la vie. Sottugol caye e caye. Ɓantugol building, c'est ça. Toi, c'est ta vie, ça. Mais moi, c'est pas ma vie. Les désirs. Parce que bana Adama watna yila. Bana Adama sino ɗaani, ko o mara kon, ko ɗum o faala. Ko maande goɗɗo no ɗaani, ko o mara kon, ko ɗum o faala. C'est-à-dire, ɓay tun ko ko o mara kon o faala. Hay o heɓi kon ko o faalaa ɗon, o waawataa weltoraade, parce que o waawaali ekkitagol taw weltorgol ko jogi. Fillito kun parti mum. Bana Adama si no ɗaani, haray mo e foolotiro. Ko alaa kon e sago makko, ko alaa kon ka junngo makko, ko ɗum o faalaa. Donc, nde wonnoo ɗon taw himo yeddi Allah, o waɗaali shakara, Allah ɗaway mo geɓal, si tawii kadi o hendike. O hendoto huunde tun, Allah ɗawa mo geɓal anndugol o heɓi. O fokkitana kadi goɗɗum. Oo ɗoo, ko oo ɗoo wi'etee himo e nder yiite. Parce que ko si mayde nden wi'i mo ka, o inna, o inna non. Maudit que tu es. Accee mi yiltoɗaa. Si neɗɗo no ɗaani, o sikkay valeur makko on ko piiji ɗi o mooɓi, alaa ko mo takaso. Piiwoy koy o mooɓi, o sikkay ko ɗon valeur. Ko ɗum yiyata neɗɗo mo jogaaki, kon ko o jogii ɗon, o sikkay o tigi jogaaki goɗɗum. Anndaa kon ko mooɓuɗaa ɗon ko ñoogu ka woɓɓe, ñoogu. Ko ko woɓɓe yettata hawka. Wallahi billahi tallahi, woɓɓe no continue ɗum ñoogu. Ko ñoogu goɗɗo. No woodi cuuɗi ɗi marɗa. Woɓɓe si ɓe naati, ɓe wata naatde majji, ɓe naatata. Ɓe jottaako ka julle ma. Oto ma ngal ɓe naatta toon. Heɓe huli wota ɓe nawno. Wonaa sabotugol ɗaɓɓugol. Ko yaa anndu senndindiraa faaleeji maa ɗin e tanƴina e habboreeji maa ɗin. Fii yaa waaw weltorde ber ko jogiɗaa ko. Sa alaa oto hiɗa mari koyɗe. Sa alaa écran hiɗa mari gitte. Sa alaa écouteur hiɗa mari noppi. Han? Sa alaa visa hiɗa mari petel leydi ka iwɗa. Sa alaa kaydi hiɗa mari hoɗo. Wa ekkito ndaarugol koy piiw taw koy bete hiɗa jogii. E si goɗɗum ngoo non ari, alhamdulillah. Si araali hiɗa wuuri. Goɗɗo kadi bungantaama. Sa yi goɗɗo no bungana goɗɗo, bungana ɗon yondinaaki. Ko ƴeewoowo. Sa yi goɗɗo no bungane, ko a ƴeewoowo. Hiɗa TikTok tun, foin, foin. E ñawloyto jooni. Cikka ko ngurdam maɓɓe ɗan no joboti. Woɓɓe ɓe waalay wullude. Marɗo hollitotaako. Sa yi goɗɗo holliti ka anndu alaa. Ko ndaaree lan, yurminee lan. Ko ɗum woni hollita. Ndaaree lan min kadi, yurminee lan. Marɗo ko suuɗotooɗo. May, suɓagol hoore mum, ko suɓagol aljanna mum on. Ha, mais suɓagol hoore mum no mari njoɓdi, no mari prix. Parce que la vie récompense l'action. Ngurndan ɗan ko yoɓata ko golle ɗen. Naargol ɗin, mi suɓike hoore an hannde, non. Tu fais un travail. Parce que sa suɓike hoore ma hannde, a serta e woɓɓe ko hannde. Woɓɓe ko yalta ka téléphone ma hannde. Hannde, je te le jure. Sa suɓike hoore ma hannde, no woodi ka koyɗe ma ɗe naɓataa ma. Sa suɓike hoore ma hannde, no woodi ñaameteeji ɗi rewata ka hunduko ma. Beere e drogue e ko nannditi en. Sa suɓike hoore ma hannde, no woodi penaale ɗe a nunnata aduna, a nunnitataa ɗe. Sa suɓike hoore ma hannde, no woodi yimɓe ɓe a waata wondude. Pour tout bon, parce que on te manipule du début à la fin. Ah, ko maadi, ah, ko ɗen heyka. Marɗo pervers en tant que mari ou femme alaa moodi. Hiɗa mari ko wiyetee ko relais, ɗaani relais. Pervers fop no mari ɗum. C'est-à-dire, si ko gorko jombu ma, ara gorko woni pervers, an ko a ɓeŋŋo, ko an jogii ɗum. Himo anndi, himo siiɓaade ma, ko neeɓa ma yaawa, an on ko a lannoowo. Ko remplaçay ma ko mo kali ɗum nokku goo. Ɗiɗo, tato, ɗum no kala, ɗin dammi kadi no kala nokku goo. Ka an on, ka o gaynidi e ma wo mo ɓannude ɓen ɗon, o branche kadi. Ko supply, ko ɗum o sanzata, fournisseur. Aɗa anndi ko kiika, kaaɓiiɓe. Hein? Si ko debbo jombuɗaa tawata ko faasiki, himo mari relais ɗiɗi, tati. Hay so o wonda e maɓɓe laawol jeeno, mais ɗum no prépara. Himo anndi an e makko ko a billet de banque, ɗum naa ko juutata. Ka lanni o automatiquement, pansan, hay o ɓanti o. Ko ɗum wota yimɓe sertu. goɗɗo yaawa jombude ma jombe, ɗum ƴetton ɗum ko on mari, non. Ko on wonano tooñede, non, non, non. Ko ɓuri heewde ko victime on neeɓay, hare mo soñji. Parce que buy kadi anndaa ko kono fii thérapie. Ɓe neeɓay hara ɓe soñjii ɓe e dooy. Parce que ko kanko yiɗunoo. Ɓernde pervers ko ɓernde hayre, c'est l'intérêt qui compte. Donc jogito compte bancaire ma o, jogito ɓanndu ma ɗo, géru affaire ji ma ɗi. Sa naati no yiɗi mi, no yiɗi ɓiɗi ma. Kenen ngo ƴawne ka kammu, kenen ngo sowintine ka leydi. Ko ɗum wiyata giggol. Wattan ila tuma o ƴawnuma ka kammu, no woodi ko faala. Tuma o sofintinma ka leydi, alaa ko faala. Ko ɗum wiyata giggol. Han? Tuma kala o sofintinma e leydi, haɓɓitoɗa o nattay lan ka kammu. A suɓaaki woni hoore ma, parce que ɗum ɗon fof ko yimɓe ndaara. Kanko woni ɗon siññinaade ka jama, ça c'est zéro. Accuɗa en tako. Jooni noon ƴetten toɓɓere men sakkitor nden. E nder thérapie ji amen ɗi men wattani yila, yimɓe ɓen no nawni moƴƴa. Tawa e nawnaaje ɗe ɓe nawni nden, aren yewten ɗo wootere e majje. Hulugol huunde atto nde yande. Men accompagni ɗo yimɓe. Wallahi, no metti sifaade. Ko ɗum waɗi thérapie, jentagol ko lekki mawnuki. Heɓugol ko jento ma. Wonaa ko ñaawe de, naa ko inne de no dagii no harmi. Naa ɗum. Anndu kadi yumma ma waataama jentaade. Naa ko ɓe anndi fii mo. Banndiraaɓe ma ɓe waataama jentaade. Ɗi mawɓe ma ɓen waataama, naa golle maɓɓe. Balɓe kontete aade lowɗo mo muññaaki. No tawa e nawnaare suuɗinde, hulugol huunde atto nde yande. Hulugol huunde atto nde yande. C'est très dangereux. Haray on rentinaama nde huloton huunde nden atto nde yande. Han? Haray ɗon feƴƴintina ɗon miijo. Hiɗon naɓa ɗum artira, hiɗon kalkila. Hiɗon yaha golla golle Alla piiji wirniiɗi. Anndee ɗum ko e golle Alla woni. Ila ka an e nawna selli wonɗon yewtude ɗo, nawri yeeso annduɗo ɗum alaa sona Alla. Hein? Hino ɗo 8 heures 48 minutes Conakry. Ko honɗum watta 9 heures? Min nawna selli mi annda, an a annda, waliwjo ma on annda, ramkomaajo on annda. Personne ne connaît ça. Annabaajo gooto alaa kawruɗo ɓe anndu ɗum. Min numa, il est 8 heures. Aujourd'hui, le 1er 10e mois 2022, fewndo ɗo ni ko 8 heures, heure Lagine, 48, Kuntiya. 9 heures wonɗo arde ɗo, yaltu, yaltu e ɗin calculji. Mi anndaa ko ɗum wonɗaa hulde. Mais min nawna selli, mi rentiniima hulugol huunde attude yande. Juutina miijooji e ɗum. Naɓa calcula artira, calcula côté négatif ji, yaltu e ɗum. Ko nawnaare suuɗi nde wona e nde sombo, sunna énergie ma on, halka ngurdam maɗa. Wona e ɗum sombo Allah tikkani. Parce que ko ka terrain makko yawɗa, ka domaine makko yawɗa. Han? 95% yimɓe yahay ɓe limo, ko tawde ko yimɓe calculayɓe ko arata. Donc ɓe faala ko yawnana ɓe faamugol ɗum ɗo. C'est très dangereux. Honno noon mo annda huunde, no woniri noon an a annda, mo yawɗa kam on annda. Ano, o yale haala no huunde kaari, huunde kaari waɗi, awa yawto. So faali taw yaw. Ko njelo yehi ka makko, ko haalani ɓe ko waɗaali. Ko njelo yehi ka makko, ko haali kon waɗaali. Ko live ji jelo waɗi, ko haali kon waɗaali. Ko anno yiya ɗum ɗo. Ko ɗum woni hottagol. Han? Si yimɓe 100 ari ka nawna selli ɗo, ɓen ɗon fof tawata Allah programme ali ɓe fii moƴƴere. Taway woɗɗo e maɓɓe to Allah no programme ɓe fii moƴƴe. Donc, may, ko fiyonno hiɗon duwa rentaade e aanugol atto piiji ɗin yande, ɓay kanko Allah na o bana Adama. Kanko Allah so o cippini albalaawo, problème, fitina, kala ko o cippini, o cippindinay problème on e neweende, e yurmeende. Wallahi, ko anngal faamugol men problèmeji ɗin woni en tampinde. On problème alaa mo an heɓata ka ɓanndu ma, ka wonki ma, ka business ma, ka transactionji ma, ka politique ma, ka relationji ma, kala tampere nde Allah liɓi albalaawu e hoore ma, anndu hinde arde e yurmeende. Kono non, ko si a anndi no arde e yurmeende, ko si a anndaali no arde e yurmeende, a henndotaako. A waawataa henndaade. Ko ɗum waɗi yo o tigi rento jooɗagol aana, jooɗagol maapo, atto huunde nde ngarde. Parce que ɗum ɗon, tu crées un problème qui n'a pas de solution. Hiɗa créer des problèmes mo ardata e yurmeende. Ɗum ɗon ko golle ma an. Na golle Allah ɗen. Allah kanko na o bani Adama. Si o liɓi yiite ngen e ma, wallahi o adday kadi ko ɗanninta yiite ngen. Tawa kadi no wona, wondan ma e neema. Kono an sa liɓani hoore ma yiite ngen, ngen yiite an nge ɗon nge ɗaantaako. Nge ɗaanotaako ka hakkille ma. Ko ɗum won ma feytinde. Ko ɗum woni nawnaare ma nde. Parce que ko an créé on ɗon problème. Wallahi, problèmeji yanuɗi e men ɗin, ko wiyetee ko fitina albalaaw, hiɗa yalta e majji. Mais problèmeji ɗi créé ɗa yaltata e ma. Ɗi a yaltata e ma. Parce que ça, c'est tout dans tes pensées. Hiɗa taƴondiri e woɓɓe hannde, ko nder hoore ma, ɓe anndaa hiɗa wooda. Ɓe anndaa hiɗon haɓi. Si tawi a accuno ko waddata on ko ŋara, ɓawto mum yurmeende no woodi. Ko njelo haɓata kadi moƴƴintina, ɓe welta ɓuri ko ɓe weltunoo ko. Ko njelo perta jawdi mum e nder kon ko ɓe perdi ɗon, ɓe yi'a tiyo. Ko njelo yahata kaso, yaha yi'a hoore mum, suɓo hoore mum, yalta. Mema kaalis. Annda hoore mum. Ko njelo yaltata e nawnaare. Han? Tefa fii ñawndigal, danko hoore mum hannde kadi. Ko njelo yaltata e sertigal. Allah hawrindina ɗum e wondigal moƴƴa. Parce que Allah kanko na o ban e Allah, Allah ko giɗo. Allah ko giɗo. Rente, hein? Nde huloto huunde, atto nde waɗde. No jooɗii tun, no aana tun, no fiifoo tun, no ñitto hika. Ɓiɓɓe maa ɓe, na an wonno hiwde ɓe ka nder teege. Wonaa an. Fewndo ɓiɗɗo ma wonno ka nder teege ma, ko ɗum wonnoɗaa waɗde so wonaa ñaamgol yara? Yanno no wuurirno to, ɗa sukkude ko ɗo Allah aynunooɗo fii makko on ton, ko ɗo accitata mo. Allah no wondi e mo kala, e wondande nde o foddi e mum, yi'ugol e nanugol. Ko ɗum o winno Annabi Muusa e Haaruna. Miɗa wondi e mon, yi'ugol e nanugol. Wonaa no bani Adama wondirta e bani Adama de. Hara no wondi e ma ko espion. No yiɗu ma si ɗa tampi, mais yiɗa ma si heɓike. No yiɗu ma si ɗa selli, sa nawni yiɗa. Na ngal wondigal de. Donc, 95% des malades qui se promènent partout, no ɓe doga tun fii lekki, ka yiɗa wono doga. Hey, kulol ko ñaw. Hulugol non ko hulɓini, ɗum kadi no sitti hulugol non fenaande, ɗum no hulɓini. E huunde nde nde waɗaani, waɗoyee waɗataa ko Allah anndi, koko wirni. An yaa calculi ɗum ɗon. Hiɗa maapi tun, hiɗa aani. Et ça, ça va te consommer. Riyata yimɓe problème on no murra ɓe wa bonbon. Wallahi, j'ai vu des gens, problème on no murrirde ɓe wa bonbon. Ah oui. Non, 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 on ɗon problème ardata yurmeende Allah nde. Non, Dieu s'en fiche de ça. O inni terto ko wirni kon ko junngo. A wi, non, a yahay to. Tu es fort, ko onon woni mi annda, les mathématiciens du futur. No calcula tun, con, can, con, can, con. Si ɗum ɗo non yaaraali ɗo, si ɗum ɗo non moƴƴiraali ɗo. Si moƴƴi, si moƴƴa, mooti ko ɗum woni o fay, fay. Waɗu tun an ko woni e taaga maako. Yaw soppa, rema, reyna, ko lutti ko yaltuto na golle ma. Wonaa an addata ngen naange, naa an yoppata ɗan ndiyan, naa an ɓenndinta. Haray si neɗɗo on visualise problème ji ɗin, o miijike problème ji ɗin, ko tawata ɗi araali, haray yo anndu tun ɗin ɗon, himo créer problème mo ardata e yurmeende. Problème on aray sans pitié. La loi d'attraction. Jiiɓita ngurndan maa ɗan, halka wonkin maa kin, ɗum wonta ñabbeeli, diabète, tension en, cancer en, wonaa ɗum hey kan, hey. Du ɓanndu ndu jogiɗaa, ta sikku Alla taguɗo accitiri ni, du bombarda e ñabbeeli moƴƴa non. Hiɗa mari piiji ka nder ɓanndu maa, ñaama e ñaw, no ñaamirta ni ñaamete, wallaahi. Ñaama e kañum kadi ñaw. E kono noon ko si tawi, hein? No woti sa jonni cerveau ma on trop surchargé, wata gollude. Wata gollude. Hein? Ko siɗa welti koye golla. Ko siɗa welti ɗa créer des hormones de plaisir, dopamine, kaccaki ko on tuma kañum kadi heɓata ka golla. E, hina ɗo inna e grand jon no joga. Haray ko waajibi e dow ma nde hoolotoɗaa, nde fellitataa, an a en no jewɗo ma on, kanko o ɗaanotaako. Jewɗo ma on ɗaanotaako. Ko ɗum si goɗɗo inni, o kaari jeylan, tawi mo jewɗaa on, haray kene ɓe innay mo ɗaani. Anndi sanga ka o ɗaani ɗon, haray a gaynaaɗo. Alla jewɗo ma on, kanko mo ɗaantaako. Donc haray weltor ɗum ɗo, hooloraa mo, hein? Waɗa golle ɗe duwaɗaa waɗde ɗe. Yalta e wullitagol ɗo e naatiri ni, so ni. Annda kadi huunde wootere, gollu ko moƴƴi. Tampereeji men buy no humondiri e anngal gollugol men ko moƴƴi. Gollu ko moƴƴi. Goɗɗo suti ma o, goɗɗo suta, gollu ko moƴƴi. Sonjaaji ma ɗin 99 no humondiri e anngal gollugol ko moƴƴi. Ko moƴƴi non, wonaa ko wiyata an no moƴƴi de. Wonaa an ko wiyata no moƴƴi de. Ndaaru ko tawata kon a yiɗaa waɗeede, hara waɗaali goɗɗo. A yiɗaa ɗayneede, ta ɗaynu. A yiɗaa janfeede, ta janfu. A yiɗaa tooñe, kala ko tawi a yiɗaa yo fewtingol e hoore ma, moodi, ɗum ɗo yoni diina. Tu es le seul maître. Ko an pet woni ko jogii wonki maɓɓe. Ko an woni ki gérde ka aduna ɗo. Wonaa a leggal, naa a kullu, naa a fello. Yaltu e ɗum, naa mawɓe maa ɓen, naa ɗimmooɓe maa ɓen, naa ɓiɓɓe maa ɓen, wonaa saayi on, naa laamateeri ndin, wonaa wondiiɗo maa on ka dewgal, naa diplôme maa on, wonaa nokku ɗum, ɗum fof ko alhaali, ko c'est les circonstances, ɗum fof wonaa an. Ce matin ka bimbi ɗo, tu peux refonder ta vie. Ɗa waawi waɗde réforme ngurndan maaɗa. Ɗa waawi yiltaade, ƴetta laawol keso, yaltu e wullitagol. Wonaa an tun woni ka aduna ɗo. Merci, Allah reenu ba. Woni salmina sponsor ɓe amen ɓen fof, wonɓe soutenir oɗo page, nokku ka ɓe woni, wontiranɓe en États-Unis, wontiranɓe en France, wontiranɓe en Belgique, wontiranɓe en Conakry, wontiranɓe en Kollangi, wontiranɓe en Konjoya, wontiranɓe en Senko, wontiranɓe en Forécariah, Liberia, 17th Street, Freetown, Sabu Street, PZ, Victoria Park, nokku ka wonɗon meɗen salmina on, wontiranɓe en Abidjan, kala annduɓe no noddude men, no winndande men, no commentude ka page amen, e no wallitaade oɗo page, yo anndu, nous sommes de cœur avec vous sur la page de réveil, Nawna Selli Thérapie. Salamu aleykum wa rahmatullah.